hettotooɓe haalirde mon Goudiri FM 95.1. Mbiɗen hannde yeewtere men Dingiral Pulaagu, njaɓɓiɗen ko gooto e musidɗo men, kono kadi ko gooto e ngenndiyanke leñol, walla mbiyen ko gooto kadi e ngenndiyanke ɓunndunke, tawi kadi o wiyetee ko Amadou Djiby Barry. Kanko heewi wiyde hoore makko o jeyaa ko Gina e Gelleeje. Sewngo seliingo, lummbungo haayre, ko oon tigi woni koɗo men e jamma hannde o, ko oon tigi njaɓɓiɗen. Hannde noon wonaa Amadou Djiby Barry mo ngoowɗon heɗaade e kala e sahaa. E hannde ko Amadou Djiby Barry ɓurɗo anndireede Molel Ngenndi, ko Molel Ngenndi tigi rigi hannde woni innde makko nde ngannduɗaa nde noddirten mo. Ɗum noon, Molel Ngenndi, bisimilla ma, holko ngaddanɗaa banndiraaɓe ɓe? A jaaraama, Siraaji Ali Ba. En njaafniima banndiraaɓe e daande no wayi fof. Kono kadi ko añde tan soynude jikke o, nde tawnoo eɗen nganndi oɗo sahaa so heedi, tawata ko banndiraaɓe ɓe fof ene mbatti hakkille e yeewtere nde. Ɗum noon saabi njiɗɗen arde wallondirde e maɓɓe, kono kadi e wostondirde e maɓɓe miijooji. Tawde noon hannde njeewteten ko ko faati e jime Pulaar, kono kadi woto njejjiten hannde ko ñalawma 4 seeɗto, hitaande 2021, ko koolol 61ɓiwol jeytaare ngenndi Senegaal. Waɗde ɓiɗɗo leydi ndi kala to waawi wonde hannde, ene tina ƴiiƴam ndimaagu ene doga e mum, nde tawnoo ko hannde nde Senegaal rimɗunoo ene yaara e duuɓi 61. Waɗde naatanten ko yimre men wiyeteende Senegaal ko leydam. Leydi ndimri ndenndaandi, ndenndaandi ndimri nduwanaandi. Lollirndi diine e pinal e jam duumiiɗo sabu ɗoftaade ngal potal. Leydi annduɓe seettanaaɓe, leydi waliyaaɓe e jaambareeɓe, to lasli e denɗiraagal tammbii gondigal, jokkere enɗam e jonngo ngoni ngooroondi koddigal. Ko ndi coomndi ɗemɗe keewɗe, pine kam e diineeji, kono ine wellitaa, gooto kala ine fanndini ko woodi. Ndii njuɓɓudi noon yooɗii ñemmbaama, peeje e dawrugol mayri kaawii hoɗdiiɓe. Senegaal ko leydi yimɓe rentuɓe, faandaare e jikke rennduɓe, kono ko mbaroodi e ɓokki maantorteeɓe. Araaraayri mayri yooɗii sooynaama, goobuuji ɗi njiidaa ina ceettanoo ndi moƴƴere. Miin mi yooɗaama ngal beyweyal lommbungal hoodere. E nder winndere nde kala to njaaɗaa, so a wii ko Senegaal njeeɗaa, teddineɗaa, kormeɗaa, korsineɗaa, Senegaal ko faaro Afrik. E nder winndere nde kala ndi woni darorgal. Amadou Djiby Barry. Eyi, Amadou Djiby Barry, Molel Ngenndi, machallahu, yimre nde waɗi fayida no feewi. E jooni miɗa anndi en ngarat e naamne he. Amadou Djiby Barry, a yimi Senegaal ko leydam. Holno miijo ngo arde ma haa mbaawɗaa miijaade yimde Senegaal ko leydi ma? Hey, a jaaraama. Yimre kam, mbeɗa anndi heen sahaaji kono miijooji ɗi no ngardata ni e yimre fof ene ɗeɓa wonde gootum. Kono kadi wona ko miiji kewde, njiɗa waɗande heen yimre. Sabu nde ɗo yimre ko e oɗo ñalawma nde fewjanoo. Alaa kadi ko saabi pewjugol mayre so wonaa tawa eɗen njiɗnoo addude ballal men e ñalawma o. Ndeen hitaande ko Sinthiou Mamadou Boubou yontanoo, eɗen nganndi, wonande arrondissement mo Boyngel Bamba, commune aji gonɗi ɗo nayi ɗi, aɓe puɗɗinoo njuɓɓudi mbaɗndi fayida. E kala hitaande ɓe njiilat ñalawma o. Boyngel, Sinthiou Mamadou Boubou, Kousan, kañum e Dugge. Ko nii ɓe ngoowi waɗde. Waɗde hitaande, so mi juumaani, ko hitaande 2017, ko Sinthiou Mamadou Boubou yontanoo. Ndeen noon, tawde en noddanooma kadi eɗen jeyanoo e yuɓɓinooɓe ɓe, ɗum saabi hade ndeen pellitɗen waɗde yimre ngam bakkude walla mantude Senegaal. Nde tawnoo hannde ko ñalawma Senegaal, ɓiɗɗo leydi ndi fof ene tina e ƴiiƴam mum, won ko dañi e oɗo ñalawma. Sabu hade hannde ngonnoɗen ko e njiimaandi, ken fewjantenooɓe. Ene gasa noon hay so woni won goɗɗum ko soomi toon haa heewi, kam en kollitaama, en ndimɗi, en mbellitaama, yen pewjan koye men. Hay sinno woni noon won ko soomi toon haa heewi. Kono kam ko e oɗo ñalawma nde ɗo yimre yalti, are men mbaawɗen yuɓɓinde ɗum e ndiɗo mbaadi. Eyi, e ndiɗo mbaadi ɗon kadi laaɓi cer, sabu ko miijo wanngo fayida, jooɗaade tan, fenta yimre, teeŋti noon e hitaande nde leydi ma heɓi jeytaare walla heɓi hoore mum, koko waɗi faayiida no feewi. Miɗo anndi banndiraaɓe ɓe kadi paami tigi rigi. Kono to bannge keddiiɗo, elle, ko hikka waɗi duuɓi 60 ko Senegaal dañi, hikka waɗi duuɓi 61 ko Senegaal dañi hoore muɗum, jeyi hoore muɗum. E ɗum ɗon kadi ko ɗum weltaare. Won ko kaalɗaa heen, Senegaal ko leydi ma, kono kadi ko Senegaal ko leydi ndimi, ndimɗundi, ndi ngannduɗaa, Senegaal ko leydi ndimri ndenndaandi. Leydi ndimi ndenndaandi, nganndiraandi kadi jam. Ndenndaandi ndimri nduwanaandi. Eey. Ɗum noon, e ɗeen ɗon geɗe, won ko njubbuɗaa heen ko ngannduɗaa leydi ndenndaandi, ndimi, ndimɗundi kadi. Ndimri. Eey, ndimri, kadi heewndi, heewndi jam. Heewndi jam, ko heewi soomi heen. Sabu sa ndaari mbiymi ko jam duumiiɗo sabu ɗoftaade ngal potal. Sabu mbiɗen ko Senegaal ko leydi am, maanaam leydi ndimri ndenndaandi, ndenndaandi ndimri nduwanaandi. Firti ko ndi ndenndaandi, ndi wonaa leydi keeriindi, keeraniindi neɗɗo gooto. Ko ndi ndenndaandi, ko ndi ndimri, kono kadi ko ndi nduwanaandi. Ɗum moni fof ne anndi Senegaal ko leydi nduwanaandi. Mbiɗen noon lollirdi diine e pinal, sabu so diine haalaama e nder Afrik, a waawaa limde leyɗeele ɗiɗi a haalaani Senegaal. Ɗum noon, andi lolliri diine, andi lolliri pinal. Kañum e jam duumiiɗo sabu ɗoftaade ngal potal. Siraaji, so tawii nokku woni e jam, yenaande mum fof hokkaama fodde mum. Waɗde potal ngal wonaa sara e jam leydi Senegaal. Mbiɗen ko leydi annduɓe settanaaɓe, ɗum mataw ko jaraani facciro koko laaɓti. Leydi waliyaaɓe e jaambareeɓe. Kono kadi koto lasli e denɗiraagal tambi gondigal. Senegaal, e kala to ngarɗaa, yimɓe ɗiɗo walla tato, won ko jokkondiriɓe, ko ɓe cuusa. So lasli nana hakkunde mon, walla denɗiraagal nana hakkunde mon. Ɗum noon mbiymi, jokkere enɗam e jonngu kadi ngoni ngooroondi koddigal. Ɗum ɗo wonaa sara e nder men. Ko geɗe ɗe ngannduɗaa eɗen poti e kala sahaa yettirde ɗum Allah, kono kadi eɗen poti wuurtinde ɗum. Sabu so a wii, wiyaama hannde Senegaal ko nii, Senegaal ko nii, alaa, wonaa, ɗum wonaa heen sera. Jonngu ngu, lasli o, jokkere enɗam nde, denɗiraagal ngal, wonaa sara e jam gonɗo Senegaal. Ɗum waɗi mbiɗen kadi ko ndi coomdi ɗemɗe keewɗe, pine kam e diineeji. Senegaal ne waɗi fodde 25 jamiraaɗe yo njannge ɗe tan, ko 24 ɗemngal. Firti ɗe gasa ɗe ɓuri ɗoon. Jooni noon, firti ko ɗemngal fof e pinal mum, walla leñol fof e pinal mum. Waɗde ɗum waɗi mbiɗen ko ndi coomdi ɗemɗe keewɗe, pine kam e diineeji. Hay diine wonaa diine gooto woni ɗo. Kono noon, moni kala ene wellita fandini ko woodi. Moni fof ene accida e sago mum, wiyetaake haalata ɗo ɗemngal, wiyetaake a tabitinta ɗo diine. Ɗum kadi ko huunde nde ngannduɗaa wonto leƴƴi kaɓata, wonto diineeji kaɓata. Ɗum fof Allah danndi ɗum leydi Senegaal. Ko ɗum mbiymi kadi, njuɓɓudi ndi yooɗi, ñemmbaama, maanaam ɗum njuɓɓudi ndi woni no tagori ni. Peeje e dawrugol mayri kaawi hoddiiɓe. Senegaal e hirnaange Afrik ɗo, walla Afrik mbiyen, politique maɓɓe yahat haa yimɓe ɓe kula ñande suɓngooji nde Allah rufa e ndiyam salligi. Ɗum waɗi mbiɗen peeje e dawrugol mayri kaawi hoddiiɓe. Yahata ko haa jaayndiyankooɓe fof ngara ɗaminoo won ko waɗata, won ko kewata ko hulɓini. Kono noon, Allah rufa heen ndiyam salligi. Ɗum waɗi peeje e dawrugol maɓɓe kaawi hoddiiɓe. Kono noon, ɗum saabi mbiɗen Senegaal ko yimɓe rentuɓe, faandaare, yimɓe rentuɓe, faandaare e jikke rennduɓe. Anndi eɗen mbakkoro wiyde yimɓe faandaare jikke, walla leñol gootol, faandaare wootere, pellital gootal. Ɗum woni ko ɓe mbiyata e tuubankoore, un peuple, un but, une foi. Mi anndaa saɗa nana nden ɗon tuubankoore. Kono ko ɗum bakkorgal leydi Senegaal. Ɗum waɗi, ɗum woni yimɓe faandaare e jikke, walla leñol gootol, un peuple, yimɓe rentuɓe, maanaam un peuple, un but, faandaare wootere e pellital gootal. Ɗum woni ɗoon. Caggal mum noon, mbiɗen kadi, caggal mum mbiɗen kadi faandaare e jikke rennduɓe, kono ko mbaroodi e ɓokki mantorteeɓe. Senegaal kala to njiiɗaa geɗe mum ɓurɗe mantinaade, a tawat ɗoon mbaroodi, a tawat ɗoon ɓokki. Ɗum ko histoire goɗɗo. Ɗum noon, araaraay mayri yooɗi sooynaama, woni drapeau. Mbiɗen goobuuji ɗi njiidaa ene ceettanoo ndi moƴƴere. Waɗi ko goobu haako, goobu oolo e goobu boɗeejo, waɗi hoodere hakkunde ɗo. Ɗum kadi won ko firata, ene gasa heƴaani ɗo henna. Firti tan ko leydi ndi njiɗɗen bakkude, njiɗɗen sifaade, njiɗɗen kadi haa jooni anndinde renndo ngo Hol ko njogiɗen ko leyɗeele keewɗe ngalaa? Mataw ko ɗum tan duñi en waɗde yimre nde. A weltanaama no feewi, Seydi Bari. Facciro ngo laaɓi cer. Miɗa anndi ko kaalɗaa heen ko fof, sikki alaa, heɗiiɓe ɓe ɓuri tigi anndude ɗumen, sabu ko mbiɗaa ɗo e nder leydi he e koddigal meɗen fof ko huunde yonde, ko huunde kadi ngannduɗaa nde tawɗen eɗen ñaagii Allah tan, subhanahu wa taala, yo Allah juutnu ɗumen, sabu to bannge denɗiraagal arti heen. Koko waɗi faayiida no feewi, no feewi, no feewi. Ko leydi nduwanaandi kadi, ndimi nduwanaandi, e ɗum ɗon kadi ene laaɓi cer, sabu geɗe keewɗe ene kewa ɗo haa yimɓe ɓe ɗeɓa hulde, kono noon Allah waɗa heen sutura. Ɗum ɗon koko waɗi faayiida. Eɗen mbiya, eɗen ñaagii Allah tan, yo Allah juutnu ɗumen. E sikki alaa ɗo kadi laaɓi cer. Mbiɗa anndi ko yimre men ɗiɗaɓere, ko toon paaɗen jooni jooni. Eey, a jaaraama. Yimre ɗiɗaɓere nde, mataw ko yimre men nde ɓooyaani no feewi ni. Yimre nde wiyetee ko Ina Wona. Ina Wona. Ina Wona. Ina wona wonata ko tinndol, o ina wona noon ko celluka e binndol. Kala ko njiiɗaa so fodaama ina wona, so wonaa tan ko ñaawaaka gila dow. Kaawisaaji Geno e ɗe jeddondire, haa ina wona wonti coccorɗe. Geno fodi fodoore, Geno fodi fodoore e hattan mum, yo won woni e daɓɓe balɗe mum. Tagooje ceertuɗe sifaaji, ɗe ko diwooje, deegooje e diwdiwnooje, duɓooje, deegooje e diwooje. Ceerti tuuyo e mbaadi koddi e saare, ina wona wonata wonnoo ko tinndol. O ina wona noon ko celluka e binndol. Werti leydi seeki heen, werti leydi seeki heen diƴƴe. Werti leydi seeki heen diƴƴe, yowi kammu sinkiri jaynorɗe. Ñalawma yaynoo haajuuji peccoo. Kala ko wuuri ina dillina sabaabu. Coftal naange so hiiri ne ustoo. So jamma arii nge suuɗoo wone gite. Ko oornoo so joftii ina yetta joomum. Koode ɗe ne njalba ne njensa taaroo lewru. So bojel yontaama kurkaali coftat. Ina wona wonata wonnoo ko tinndol. O ina wona noon ko celluka e binndol. Toɓo ndunngu e nafooje mum so arii, wurtina leydi. So toɓo ndunngu e nafooje mum so arii, wurtina leydi, weltina ɓerɗe. Remooɓe ndilla, moƴƴina njoorto. So paabi keewii, gowinooɗo nimsa, biinooɗo wonata ŋata fiɗeendu ficca. O anndi ina wona so hawri e fodoore. Ɗannotooɗo ina dawa yeeyoyde doole, ko miijaade ina wona heli tooke ɗanngal. So jaañje waɗii, gaamnooɗo nimsat, cikkunooɗo wonata anndi ina wona. Ina wona wonata wonnoo ko tinndol. O ina wona noon ko celluka e binndol. Laamiiɗo kiisngu yo anndu ina wona, hay ɗaɓɓoowo o ne yo faam ina wona. Heddii ko so wonii sagooji ceertat, moni fof no faamiri e ngonka muuɗum, kala biinooɗo wonata yo anndu ina wona. Hay gooto tinataa sahaa nde mawnata, gila nde woodaaka haa semmba timmal, doole ne ngustoo haa nanndo laañal. Holi o biinooɗo ene sikki wonata? Ko ɗiɗo wonnoo ñande ñalli dewgal, haa hoɗorde ɓeydee tawa galle faattii. Kala ko fuɗɗaa so reenaaki jalnoo. Ganndal e dowlude ko ekkaade, ganndal e dowlude ko e ekkaade fuɗɗii. Ngalu so heewii meeɗiino famɗude. Dental yimɓe ko ɗiɗo puɗɗunoo ɗum. Kala biinooɗo wonata yo anndu ina wona. Ina wona wonata wonnoo ko tinndol. O ina wona noon ko celluka e binndol. Gannduɗo, gunnuɗo wiya ina wona, mbiyaa wonata. Ko aan nattata, ngaccaa ina wona. Malaaɗo heende hoccande asata. Kala ko fuɗɗaa so haawnaaki ma won. Kala ko fuɗɗaa so ñaawaama ma won. Woni wonata tan koko firtude ina wona. Ngoppen wonata ina aamna puɗɗuɗo, kono semmbinde joomum ina ɓeyda coftal. Wonata yahata mbiɗa anndunoo ɗum, ko konnguɗi gustooji semmbe puɗɗuɗo. Kala ko njiiɗaa meeɗiinde ekkaa, kala ko waawaa meeɗiinde ekkaa, kala ko anndaa meeɗiinde majjaa, kala ko dañaa meeɗiinde waasaa, waɗde kala ko njiiɗaa so fodaama ina wona. Amadou Djiby Bari. Eyyi, ɗum ɗo kam weli ko dokkeɗa kelle no feewi, no feewi, machallah. Jaafni banndiraaɓe taro ngo, yimre nde waɗi fayida. Yimre nde ko hesere pula, ɓooyaani kadi ko nde ɓulna. Ko nde hesere. Wadde a weltanaama no feewi. Wadde jooni jooni en nduttoto ina wona wonata, wonno ko tinndol. Hol miijo arngo e ma haa mbaawɗa yuɓɓinde nde ɗo yimre, ina wona wonata? Moƴƴi, wonande annduɓe mawɓe walla mawɓe hettotooɓe men, so wiyaama ina wona, wonata ko tinndol aɓe paami. Sabu ndeen so tawii mawɗo, taaniraaɓe mum taariima ɗum, duɗal huɓɓaama walla ko nanndi heen, o wiyat, woodat biiɗo won ko wonnoo ɗo, jiɗɗo tinndude wiyata ko won ko wonnoo ɗo, ɓe mbiya ina wona, wonata ko tinndol. Jooni noon ko ɗoon njiɗɗen artude seeɗa, sabu mbiɗen ko ina wona, wonata ko tinndol. Oɗo ina wona noon ko cilluka e binndol. Maanaam ɗum to ko tinndol ne waawi wonde ko fowre bojel, koko tuumaa tan taw mbaɗaani. Ko peeje mawɓe e ƴoƴre mumen, e karallaagal mumen, ɓe tafi ɗin ɗon tinndi. Haa sukaaɓe ne njannga heen. Wadde on ina wona, wonata ko tinndol, kono oɗo ina wona noon ko cilluka e binndol. Njiɗɗen wiyde, e tonngol njiɗɗen wiyde, ko kala ko ñaawaa ina wona e sifa fof. Ma taw so tawii woni en paami yimre nde, mbiɗen ko ina wona wonata o wonti coccorɗe. Sabu hannde ene famɗi gacciteeɗo e sago mum. Kala ko ngonɗaa e dow mum, woodat tan, sa reenaaki. Biɗo mo ɗum ɗo wonata. O hela tooke ma, walla o rosta fimde ma. So mi faami ko ɗum njiɗɗa wiide yimɓe ɓe, so tawi huunde neɗɗo wi ɗum ɗo ene wona, woto wi mo wonata. Ene wona, so fodaama tan ene wona. Sabu woto aan, woto wi mo a anndaa ko wonata. Sabu gonnuɗo, ayi, to sakket yimre to, mbimi ko gonnuɗo wiya ene wona, mbiya wonata, ma nattu ngacca ene wona. Gonnuɗo woni joomiraaɗo, kanko wonni, mbiya wonata, ma nattu ngacca ene wona. Kadi tawde ko kanko wonnata. Yimre nden luggiɗi seeɗa noon, ko kanko wonnata. Sabu ɗum saabi mbiɗen, Geno fodi fodoore e hattan mum, yo won woni e balɗe daɓɓe mum. Kanko tagi aduna o, ene gasa ɗum ɓuri sattude e ko mbiyata wonata ko. Ko Allah waɗi ko, ɗum ɓuri sattude e ko mbiyata wonata ko. Mbimi Geno fodi fodoore e daɓɓe balɗe mum, tagi tagoore e daɓɓe balɗe mum, yo won woni, maanaam, yo won woni e daɓɓe balɗe mum. Firti ko aduna fof, seernaaɓe ene mbiya taga koye balɗe jeegom. Ɗum ɓuri sattude. Kono gonno ko gonnoowo o wonni, woni. Enen ne, eɗen nganndi, eɗen pelliti kadi gonnoowo goɗɗo alaa, gaa gaa Allah. Ko ɗo heen tuugniɗen, mbiɗen kala ko foda ene wona. Sabu sa ndaari, mbiɗen werti leydi, honni heen diƴƴe, yowi kammu, sinkiri jaynorɗe. Ɗum ɗo fof ɓuri sattude e heen sahaaji ko mbiyeten wonata ko. Ɗum ɗo fof ɓuri sattude. Ha? Mbiɗen ko so tawi ñalawma yayno haajuuji pecco, kala ko wurnoo ne dillina sababu, ndeysaan, coftal naange so hiiri ne usto. Coftal naange so hiiri ne usto. So tawi jamma ari, nge suuɗo wone gite. Ayi, wona gite ɗe fof nge suuddoto, ngati annduɓe mbi naange mutata. Kono kam ni nge suuɗima enen gite men, kono won ndaarooɓe nge gaddi bannge funnaange. Wadde ɗum saabi en mbiyaani so jamma ari nge suuɗo gite, alaa, mbiɗen ko nge suuɗo won e gite. Won e gite. Won nattuɓe yiide nge, won fuɗɗiiɓe yiide nge. Ɗum waɗi mbiɗen so coftal naange so hiiri ne usto, so jamma ari nge suuɗo won e gite. Ko orno so jofti ene yetta joomum, koode njanse ene taaro njelba, ene taaro lewru. Kono noon so bojel yontaama, kurkaali coftat. Bojel so yontaama, woni sukaaɓe ɓe mbiyata hannde ko bojel yonta, walla hannde ko fowru powal yonta. Sukaaɓe tindirta noon. Ɗum noon, so bojel yontaama, waɗat leelewal, kurkaali coftat. Ene gasa yimre nde ne juuti, nde juuti kadi, ande waɗi firo hippingo haa ɓurti. Yimre nde ne juuti, kono noon ende waɗi fayida, sabu nde waɗi loowdi ko heewi, ko heewi ko ngannduɗaa, no mbiɗa jooni jooni, mawɓe ɓe kam annduɓe ene wona wonata, ɓe paami tigi rigi holko adda ma joofaade ɗumen. Kono min njiɗmi artude seeɗa tan, ko miijo ngo no arde ma, sabu a waɗi jime keewɗe. Mbele miijo ngo no arde ma, ko a leli tan haa ɓooyi, miijiɗa ɗum ene wona wonata, caggal mawɓe ɓe hanki, eɓe sukaaɓe ene ɓadinooɓe, eɓe tindanannooɓe, ene wona wonata, wonno ko tindol, firti kam mawɓe heewɓe hannde ene nganndi ɗumen ko kaalta ɗo ko. Hannde noon ene gasa yonta oɗo waawa anndude ni ga holko wiyetee tindol, mbele tindi ɗi, mbele a wona miijiiɗo tan, tindi ɗi koko jogori majjude haa laaɓa. Ɗum addan ma waɗde yimre nde. Ene gasa ɗum heen, kono ko ɓuri ni mi, walla ko ɓuri mi waɗde yimre nde, en kaali ɗum ene gasa jooni jooni. Woni holɗum yimɓe ɓe ngaccata mbaɗa ko njiɗɗa ko. Ɓe Ɓe ngaccata ma e fimde ma, Siraaji. Kala ko puɗɗuɗaa, ɓe mbiyata ko wonata. Jooni noon, on noon wonata, wonata. So tawii eɗen nana ɗum, mbele me en njettoyo paandaale men? So a woni aɗa haala e radio, mbiya wonata. So a wii aɗa ɗanno, ɓe mbiya wonata. So a wii aɗa waɗa fedde, ɓe mbiya wonata. Wonata, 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 wonata. Sabu so a ndaari, to so faami ko ɗum ngartirɗaa, ɗum ko ɗum jiɗmi wiide waajiɓe ene wona, wonata, wonno ko tinndol. Hanki ɗum wonno ko tinndol. O ina wona noon, o ina wona, ene ko cillu koye binndol. Firti ko yimɓe, il faut paama, ngoppa wiide tan, so mi faami, ɗum ɗo wonata. Ɓe nganndaa ko wonata. Ay, ka baɗaaɗo, ka gonnaaɗo, a anndaa ko wonata e ko wonata. Mbimi kala ko foda, kala ko ñaawa ina wona. Woni wonata tan koko fodaaka gila dow. Sabu gonnoowo o, aɗa anndi ɗo ngoongɗinɗen, woto ɓe cikku Amadou Djibari wi ko ummani ko ene wona. Alaa, ngoongɗinɗen ko Geno gooto woni gonnoowo. Aan mbaawɗaa tan ko dillinde sabaabu. Tawde noon ko Geno woni gonnoowo, o wonni ko ɓuri ko mbiɗa wonata ko sattude. O wonni ko ɓuri sattude. Mi anndaa so aɗa faami ko njiɗmi wiide. Ko ɓuri sattude ko Geno wonni ɗum, te ko on tan wonnata, goɗɗo waawa wonnude. Laaɓi cer kay. Mbimi aɗa ene wiya wona, ene wona wonata. So a reenaaki, aan nattata wonde, ngacca ene wona. Ɗum noon, yo neɗɗo faam, hay gooto anndaa ko wonata, kala ko ñaawa ene wona. Ɗum waɗi noon kadi mbaajiɗen seeɗa. Mbiɗen laamiiɗo kiisngu yo anndu ene wona. Aɗa anndi oɗo ene wona, firtaani tan bannge gooto. Wonaa tan ko ngimmaniɗaa fof ene wona. Kono kadi hay e won tago walla won mbaadi ndi njogotoɗaa, mbaadi bonndi, yo faam ene wona. Faam aan ene wona. Sabu mbiɗen laamiiɗo kiisngu yo anndu ene wona. Laamoɗaa yimɓe tan mbiya hankadi ko nii tan. Alaa, ene wona, woni on ene wona noon ko firtugol laamu ma. Laamu ma ngu ne waawi gasde. On ɗon ina wona, wonaa aɗa waawi laamaade tan, aɗa continue laamaade. Alaa, on ɗon ina wona, firti ko laamu ma ngu ne waawi gasde kadi. Ɗum ene wona. Ene wona kay. Ene wona. So a laamiima kiisngu, anndu ene wona, woni aɗa waawi nattude laamu. Aɗa waawi nattude laamaade. Mbimi ɗaɓɓoowo o kadi yo anndu ene wona. Maanaam, ɗaɓɓoowo laamu o, woto sikku wonata. Ene waawi, ene wona. Yimre nde ne hippi haa ɓurti. Yimre nde ne hippi, kono nde so Allah no paccidirɗaa ni, walla no pamminirɗaa yimɓe ni, so Allah laaɓi cer faamniima, so Allah to yimɓe ɓe ene gasa to ɓe cikkunoo to wonaa toon, a fammini yimɓe ɓe, ene wona, wonata, yimɓe ɓe yo ngoppu wiide tan ɗum ɗo wonata. Ɗon kadi laaɓi, wadde a yettaama heen no feewi, machallah. Ɗum noon hannde ko Muulel Ngenndi, kettoɗon ko haalirde mon Goudiri FM 95.1. Tawi kadi woni koɗo men hannde ko musidɗo men Amadou Djiby Barry, ɓurɗo anndireede Muulel Ngenndi, mo ngannduɗaa so tawi yimi no weli, so haali no weli. Ɗum noon miɗen anndi keddorɗen ko yimre wootere. Hol yimre ngaddanɗaa heddinde, hol nden? E yimre heddinde nde ko Gardiiɗo. Gardiiɗo. Nga heyan ka Gardiiɗo? Ene waawi wonde ma faamoy ɗum e yimre nde. Eyi, bisimilla. Mbiɗen ko gardiiɗo. So tawii ko leydi walla diiwaan, falnde, tunndu walla kawtal, wuro, fedde walla leegal, so wonii ko galle maa sete ɗanngal, so tawii ko lannda walla catal, jumaa, jamaa e kala mbaadi dental, aɗa foti huutoraade nuunɗal. Gardiiɗo. Mbaasaa jogaade laamu gundo, so a ardiima aɗa diwna tenke, so a sawndiima ka ɓiɗɗo baaba, woto rew caggal aɗa yaɓɓa laaci, ndaw ngaanumma e laamu maaɗa. Gardiiɗo. Tindintaake, fewjantaake, fewjikintaako, diisnotaako, ko foti e ko fotaani gollotaako, ellee aan a miijotaako, maa ñalaande ar hay huunde a ardotaako. Gardiiɗo. Peeje fof moƴƴaani so wonaa nde mum. Haala fof feewaani so wonaa ka mum. Kala ko feewnaa watta e jeyi mum, tawa rawaandu ñaayngal woƴaani ɗum, jiiba noon ndu renndotaako ɗum. Gardiiɗo. Jooɗiiɗo fof wiya immotaako. Tawa hay dara, hay so hay dara gollotaako. Min tampi sabu kelle mon ngamotaako. Hello e hakkillo noon goɗɗo yoɓtotaako, haala joom hakkille ne yettotaako. Gardiiɗo. Kala ko tottaɗon muuɗon, so ina hecciri njuɗon, so ɗon ƴakka cuuɗoɗon, ko foti hollireede cuuɗon, ko foti feeñneede mofon. Ardiiɓe ko haɗi nuunɗon, mbajjiri kam heppanaani on, te ma ar ñalaande hay huunde on ngardotaako. Gardiiɗo. Gardiiɗo hul Geno nuunɗaa, ɓe ngardiɗaa ɓe njurmoɗaa, woto yejjit ko kamɓe ngardin ma, leeli fof ma goɗɗo lomto ma, ɗum noon waɗ fodde ma, so goonga yontii kaalaa, Ɓe ngardiɗaa ɓe ponndaa heedi heeda o ngoppa ka puniiɗo yonti ngajjoɗaa. Ko Amadou Djiby Bari. Ɗum noon, Seydi Bari, ko enen nanndi nde ɗo yimre wattindiinde, yimre wonde faayiida, heewnde kadi loowdi, yurminiinde kadi. A weltanaama en no feewi, Amadou. Amadou, a yimi gardiiɗo. Holko duñi ma yimde gardiiɗo? Ko duñi mi e yimde gardiiɗo ko teskaade ngardiigu men no wayi. Teskaade ene famɗi ngardiigu men ko ngannduɗaa ene rewi laawol. En limti noon façon ngardiigu kewngu. En mbaawi limtidde, kono mono fof kala fannu ngardiɗaa, yiito ɗo hoore ma. En mbaawi limtidde ngardiigu ne heewi e sifaaji. Mbiɗen so woni ko leydi walla diiwaan, hooreejo leydi, walla so tawii ko gardiiɗo diiwaan woni gouverneur. Mbiɗen so tawii ko falnde walla kawtal, firti ko so tawii ko arrondissement walla ko commune, so wuro walla leegal, ɗon kam mataw ene laaɓi. So tawii ko galle walla sete ɗanngal, so tawii ko lannda woni parti politique walla catal, so tawii ko juma walla jama e kala mbaadi dental, ɗon tonngirɗen. Aɗa foti ardoraade nunɗal. Aɗa foti ardoraade nunɗal. Aɗa foti ardoraade nunɗal. So Allah, yimre nde, nde wayi kono haala ni. So mi faami, gardiiɗo ene foti huutoraade nunɗal. Nunɗal. Mbara alaa ko teskiɗaa e ngardiigu hannde, to bannge waasde ɓe nunɗude, haa ko ɗum saabi addan ma waɗde nde ɗo yimre? Ene wayi leydi, ɗum woni ko kaalanmaami ko, sabu teskaade lohre wonde e ngardiigu ngu. Galle walla leegal? Walla leegal. Ko teskuyaaji. Ko teskuya mo ngannduɗaa en njiyaani ko feewi. Kadi elle ari heen, juma walla jama? Juma, jama e kala mbaadi dental. Fof ne waɗi caɗeele. Wonaa galleeji ɗi tan, wonaa commune aji ɗi tan, wonaa bureau ji ɗi tan, juma e jama e kala mbaadi dental, joomum no foti huutoraade nunɗal. Sabu ko ɓuri heewde hannde ardiiɓe men ɓe ko ngadde tan amin ñaama. Ngadde tan amin ñaama e kala mbaadi gardogol noon. Ɗum noon mbiɗen, ɗum waɗi mbiɗen, mbasa jogaade laamu gundo. Laamu gundo mon fof ne anndi ɗum. Gardi sa ardi maɗa diwna tenke, sa sawndima ka ɓiɗɗo baaba woto rew caggal aɗa yaɓɓa laaci. Ndaw nganumma e laamu ma. Ndaw nganumma. Holno min mbaɗata jooni? So Allah. Ha? Caggal ɗum, mbiɗen ko aɗa anndi ne waɗi ɗo ardiiɓe. Sa haali jam ko bone, sa haali bone ko yummum bone. Ɗum waɗi mbiɗen fewjantaake, tindintaake, fewjantaake, fewjikintaako, diisnotaako. Wonaa noon gardiiɗo foti waade. Ko foti e ko haani gollotaako, elle aan a miijotaako, ma ñalaande ar hay huunde ardotaako. Ɗo neɗɗo foti miijaade. Ɗo neɗɗo foti kala noon ko ngardiɗaa, ɗon kadi ina wona. Ene wona. Nattude ma nde ardaade, faam ene wona. Waɗde gollir nunɗal. Mbiimi peeje fof pewjaani, peeje fof moƴƴaani so wonaa ɗe mum. Kam tan fewjata. Kam kay ko ruwa tan, fiide tan e haɓɓude wonani ɗon. Ɓeen ne ngoodi. Mbiɗen jooɗiiɗo fof yimmotaako. Ko ɗum caɗeele men. Hay so haydara gollotaako, min tampi sabu kelle ma ngammotaako. Kello e hakkille noon, ɗon ko enen kaaldanmi. Ɗon wonaa ardiiɓe ɓe, ko enen kaaldanmi jooni. Caggal nde mbimi jooɗiiɗo fof wiya immotaako, hay so haydara gollotaako, min tampi sabu kelle mon ngammotaako. Ayi, hello e hakkille noon, goɗɗo yoɓtotaako. Ɗum ko enen, ɗum ko enen fiyaaɓe kelle e hakkillaaji haa guli jawɓe. Goɗɗo yoɓtantaako en. Mbimi kadi haala joom hakkille yettotaako. Ko onon kaaldanmi, ko joom hakkille kaaldanmi, mi timminta fof fof, yo jokkitire miijooji. Ɗum woni ɗon. Ko ɗum woni e nder, ɗum woni nder yimre nde, ko ɓuri tan teeŋtude, ko ɓuri tan teeŋtude ko ardiiɓe ɓe, e caggal so ɓe nunɗaani, yo heddiiɓe ɓe kadi ene poti faamde ko ɓe ngardi, ko ɓe njeyaa, ko ɓe ardinaaɓe tan. Ko ɓe ardinaaɓe tan. E kala gardiiɗo, ka gardinaaɗo. Sabu ngardiɗaa ko yimɓe, so ɓe natti weleede ngardiigu ma, hay so wonaa kamɓe mbanno ma, ma nattu wonde gardiiɗo. Ɗon kadi laaɓi cer, Molel Ngenndi, ɓurɗo Amadou Djiby Bari, ɓurɗo anndireede Molel Ngenndi. So Allah, yimre nde waɗi fayida. Yimre nde, ende weli, ende yurmini. Kadi ende loowi goonga mo ngannduɗaa, tawi kadi renndo ngo ene wuuri ɗum. Sabu wonaa bannge gooto tan kaalɗaa, banngeeji fof a memi ɗum, gila e joom galle, kala neɗɗo e mbaadi ndi waawi ardaade. On foti huutoraade nunɗal ɗon kadi ko goonga. Sabu en njii, ɗeen ɗoon geɗe fof eɗe keewi caɗeele, gila e galleeji men, jamaaji men, politique men, e ɗeen ɗoon geɗe fof. Ene heewi. Ɗum firti, neɗɗo o kadi so tawii o miijiima, ma ñalaande ar, ma o nattu ardaade. So o miijiima ɗumen tan, ɓe o ardii ɓe kadi, o alaa e sago o fonda, o huutoro kadi nunɗal. Nde tawnoo ko nunɗal tan ɗum mbimi ka puniɗo yonti ngajjoɗa. Walla e ɗon kadi laaɓi cer. Yimre nde ko kala neɗɗo hannde kam nde memi ɗum. So Allah kadi min njettiima heen no feewi, no feewi. Sabu ko ngaandi kisndi, sabu ɗum ɗo jooɗaade tan, leloɗaa jamma, kaɗa hoore ma ɗoyngol, ngam miijanaade renndo, miijanaade kadi leñol, e yiɗde wallude ɗumen. Ko ɗum ɗo woni, ɗum ɗo woni neɗɗo ganndo, walla ɗum ɗo woni kadi neɗɗo pinɗo. So tawii a woni pinɗo tan, alaa e sago sahaa fof a addanat yimɓe ɓe to bannge waaju no ene mbaawa reentoraade, moni kala waawa faamde e bannge mo heedi o. So ɓooyi tan, kañum tigi waajotoo hoore mum, janngitoo hoore mum. Miin de, hay so tawii ko ka gardiiɗo galle tan, aɗa wonde mawne en, walla galle tan ene jogii ko ngannduɗaa ka fotaani waɗde heen, sabu miijaade wonde ma ñalawma ar, ma nattu ardaade. Ɗum ɗoon kadi, gila kadi e joom wuraaji meɗen, won ko ngannduɗaa jaraani fooɗondirde. So tawii a ardinaama huunde, poɗɗaa tan ko huutoraade nunɗal, e no kaalɗaa jooni jooni ni. A yettaama heen no feewi. Miɗa anndi ko ɗee ɗoo jimi tati baɗɗe faayiida woni ko ngaddannoɗaa yimɓe ɓe, hettiyankooɓe haalirde maɓɓe Goudiri FM 95.1. En calminii musidɗo men Sada Baylo Sy, naane subaka en njii mo. Eɗen nganndi kadi ko kanko tigi ardii fedde wiyeteende Fedde Anndu Diine Ma, ɓurɗo e lowre, njettii mo no feewi. Sada Samba Lo, piyoori kala gaño fulɓe, kadi en njettii mo no feewi, ko yimiyanke, kadi ko miñi men. E denndaangal hettiyankooɓe tan, kadi kamɓe kala ɓe njettiima, wayno Jibi Kan en, ko musidɗo men, miɗa anndi to woni fof, kanko fof e yetteede Kan, o dañii weltaare no feewi, sabu ko funeere ma, ko suko tokooso dariiɗo, kono kadi gollotooɗo ko faayiida no feewi. Wadde a yettaama no feewi, Amadou Djibary. Sikke alaa, DJ Kan, so tawii aɗa feewniti, nduusiren musidɗo o, Buubu Daali to Woppiri jooni ɗo. Aɗa anndi ko neɗɗo cuusɗo, sabu hannde won ko fuɗɗi. Eeyi, hannde noon to bannge tokoraaɓe ɓe kam mi haalta ɗum. Ko kappiti tokoraaɓe tan ko paquet. Min noon njirmomi ko tokara gooto. Eeyi, hannde o won to yehi kadi o soodoyi huunde tan, o wi jooni ɗum ɗo mballe kam mbele innde nde ne ñiiɓa. Eeyi, min noon mbiɗa jogii tokoraaɓe haa heewi. Ɗum noon en calminii tokoraaɓe men kala, gila tan to Beeli no wiyetee Sinthiou, Sinthiou Salif, to njaanɗen to, en njettii ɓe no feewi. Ɗoon haa Beeli Waame Daak en, haa Boutique Fara en, Ŋoŋoya en, Kayang en. Aan aɗa anndi ɗe gure de, maa taw wonaa gootol njaaɗaa toon. Aan anndini mi toon. Kadi ngoppa kadi yimɓe ndeeƴ, aan anndini mi toon. Kayang en, Ŋoŋoya en, en njettii ɓe, kamɓe kala. En calminii Amadou Djibary Ba toon e Sinthiou Salif, kono kadi en calminii Amadou Djiby Bari Ndiaye. Acca kam, en calmin tokaraaɓe ɓe to. Aan de, aan ko tokar gooto njogiɗaa. Mbiɓe gasnude. Ko tokar gooto njogiɗaa. Min, so mi haalii ɗo jooni tan, aɗa anndi a wiino Mouhamadoul Mansour rahmatullahi aleyhi, tokaraaɓe makko tan mbattiino waɗande mo ziyaara. Wallahi. Min ko ɓooyata tokaraaɓe am ɓe maɓɓe, kamɓe fof maɓe mbattu arde ɓe. Ko mbaɗantuma? Sabu min ɗo Oto wi ziyaara kam ndeen. Ɓe ngara ɓe njuuroo kam. Ko ɓe dañata? Ɓe daña baraaji mi duwonoo. Baraaji? Eeyi. Ɗo tan jooni e diiwaan o ɗo tan jooni min jogii ɗo 10. Tokaram ɗo en. Daram gan salmin tokaram am taw. Mi salmina tokaram mo ngannduɗaa toon to Gurel Galo, Siraaji. Ɓurɗo anndireede diine. Siraaji Diine, min calmini neene makko Ruggi Tewet, ko ɗoon calminten Daawda Sow, mawni men Famata Tall ene tawee ɗoon. En calmini kadi tokara men goɗɗo Gurel Sam Ramata seeɗa ɓe ngasa noon. En njaada Yero Male, tokaram mawɗo ko toon woni, Siraaji Haruna Baylo Ali, en calminii mo, calminii mawni men Ruggi Baylo Ali, ɗoon tikki tawetee denndaangal Yero Male naaɓe e kuuɓal, en njettii ɓe Amadou. Jooni salmin tokaram ma. Ko noon, min kam mbiɗa anndi mi waawaa salmidinde ɓe fof, ko ɓurɓe ɓadaade tan, ɓe nganndu-mi ne keɗoo en ɓe, calminan-mi ko wayno Amadou Djibary Ba toon e Sinthiou Salif. Eeyi, goo. En calminii jinnaaɗo makko, monsieur le maire Khadija Tambato, en calminii ɗum no feewi. Kono kadi Amadou Djiby Bari Ndiaye, ɗo e leegal ngal, en calminii mo no feewi, no feewi. En calminii Dieynaba Diallo, neene makko, kono kadi Elas Ndiaye, en calminii ɗum. En calminii Amadou Djibary Konté toon e Gewol. En calminii. Acca mi yaha. Mi suwaa gasnude. On ko minen poti. Gewol. Eeyi. Ɗon kam laaɓi, mo poɗɗa kam aɗa anndi on. Mo njiɗɗuɗa kam aɗa anndi on. Amadou Djibary en Sinthiou Douɓɓe, kamɓe fof mi salminii ɓe. Amadou Djibary Keita nan toon, Amadou Djibary Ba nan toon, Amadou Djibary. Min hooram, Siraaji Toksel nan ɗo e wuro he. Ɗo e wuro he, galle Sam Maysa. Siraaji goɗɗo. Galle Sam Maysa. Hono Siraaji goɗɗo on ko min innira ɗum. Mi salmini tokaram goɗɗo on kam, Madina Gounass on kam. Eeyi, ɗum noon, mataw en calminii renndo ngo fof tan, en calminii banndiraaɓe hettotooɓe haalirde nde. Ɗum noon, DJ Kane hokku min Boubou Daly Diop, min mbaawa rokkude ɗumen e Amadou Djiby Bari e hettiyankooɓe kala. Dieynaba Diallo, en calminii ɗum, Dieynaba Diallo. Eeyi, ɗum noon, bisimilla. Birɗo nayiri ngaron gayel gotel sakki les ngal go. Duuɓi no juri rotare nde. Sa nawi koko mayata, sa nawani koko mayata. O wi ma ko ndiɗo. Min ka bonni inde ngaari. Naatoɗen ɗo wiyetee Nene Diir Aali Moodi. Aali Faatu, Aali Samba Hawa. wiyetee Aali Ama Caaji. En kaalde Samba Sew kono Samba Tabara. Habi Samba Sew, Habi Sew kono Samba Tabara. Ndeysaan. Ay, ɓatti maalo mi boy naatuɗen toogal alarba. Kaalɗen e Saydu Abdoul Mouma Kumba Takko, Hammadi ɓii Abdoul Mouma, Aliou ɓinngel Abdoul Mouma. En njii mbanam Alhaji Oumar Bayal, Mawdi Alhaji Oumar Bayal, Aali Alhaji Oumar Bayal, ɓooyaani naatuɗo wiyetee Jarno Sénégal. Kaalɗen e Yaya Oumar Leen, Cheikh Ousmane Mbow. En njii Demba Cheikh Sidi Bitta, Sidi Cheikh Sidi Bitta, Haytu Cheikh Sidi Bitta. En njii mbanam Geelo e Abdoul Geelo. En naati, ndeysaan, ɗum bon barooɓe. Tawi en mbayondire Aliou Hammadi Kadiji Maymouna Demba Cella Paati Fari Modu Cukki. Ene Murlen Bangal, wane Bassani Mora, Abou Hammadi Kadiji Maymouna Demba Cella Paati Fari Modu Cukki. En kaalde e Mamadou Bassirou Aliou Boubacar Gala Thiaji, Najiru Bassirou Mamadou Aliou Boubacar Gala Thiaji, Amadou Bassirou Mamadou Aliou Boubacar Gala Thiaji. Jibi Najiru e Boubacar Sall. En kaalde Aliou Harouna Ciwde, o rokki men jawdi. Anndi jawdi so faydaama e gool, ndi wona tuddu. En ngari Lumbon Barooɗe. En kaaldi Oumar Mawɗo Sambour Seck. Wadde Habi Mawɗo Sambour, Maymuna Mawɗo Sambour. En njii ɗon Mayram Djibi Diallo. En kaaldi e gorko Capato, Doum Sy. Abdou Dikko. En ɓooyaani. En kaɓi ndimaagu, en mbiɗi te Namarel Beeri Leele. Wona ngarɗen koye wuro Namarel wuro Jam Buubu. Wallahi. Wallahi. Galle Sambono Sow. Galle wona galle huɗo e baaji o. En kaalde Abou Ifra Sow. On wiyetee Jinde. Jinde Bono. Albarka mbaɗaama jawdi geera. 10 000 mawɗi. Omo jewni Oumou Harouna Sow. En njii ɗon Samba Lah, Amadou Djibi Lah. Njawtuɗen Namarel, wuro Mamadou Baya. Wallahi. Galle Amara Tokosel, on wiyetee Moustapha Dia, Seydi Dia. Omo jewni Dieynaba Gadiaba Ba. On wiyetee Indo Salamata Moussa, tanu Hammat, tanu Maham Takko. Eyi, a jaaraama no feewi Ibrahima Kane, golle ma njooɗi peewi. Hettiyankooɓe Goudiri FM, jooni jooni en ngudditat téléphone o, mbaawen jokkondirde e banndiraaɓe ɓe. Mbiɗen toɓɓere men e jamma hannde o, gardiiɗo, holno gardiiɗo foti waade? Holno gardiiɗo foti waade so tawii ko naamndal ko hettiyankooɓe njaabotoo ɗumen? Ɗum noon ko 78 185 65 78. Kala jiɗɗo ɓeydude e yeewtere he, e sikke alaa, ko ɗoon tigi joomum waawata rewde. Amadou Djiby Barry, a weltanaama no feewi. E ko noon, mbaɗa anndi won garɗo e ɓoggol ngol. A yettii, musidɗo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. On calminaama, on njuuraama, on njettaama. Ko Idi Babou Mané. Wallahi ko Fana. Bisimilla. Wallahi, yimre ma nde min nani ɗum. Yimre nde ne waɗi fayida. Kadi ko gollere mum ko. Min ñaagi yo Allah juutnu walla moƴƴina battane. Amin. Allah hokku on kattane ko mbaawɗon jokkude renndo, mbaawɗon hokkude renndo ngo. Amin ya rabbi. Amin. Par ce que oɗon ndarni renndo ngo no feewi. On jaaraama. E gardiiɗo kam, no wayi waade fof, haari woni ka gardiiɗo. Poɗɗa tan ko fewnude ngardiigu maaɗa. Sa ɗi ɗum ko tagga. Hay ngardiɗa ko yimɓe. Sa yiɗa ustere rewɓe tan seew. Tigi. Jaaraama Idi Babou Mané, mbaɗen ndi ɓoccitiima. O ɓoccitiima, en njettii mo no feewi, mbeltaniima mo, ko musidɗo men mo ngannduɗaa, ko ɗo o noddaten e Goudiri, o haali ko waɗi fayida, ko hettiyanke. Ɗum noon mbiɗen ko naamnal men e jamma hannde o, ko gardiiɗo holno foti waade. Gardiiɗo noon ene heewi sifaaji, ene heewi sifaaji, ɗum noon ko kamɓe ngartanta en heen. Aɗa anndi gardiiɗo kam, mbiɗa sikki, ko kala neɗɗo. Sabu so tawii tan hay galle, won gardiiɗo galle. Ɗum noon ko ɗum woni naamnal ngal tan. Ene famɗi mo ardaaki. Ene famɗi mo ardaaki. Ɗum woni naamnal ngal. Holno gardiiɗo foti waade? Ɗum noon won jettiiɗo. Musidɗo, a yettiima. On calminaama. Min calmitiima, Diop. On njuuraama, on mbeltanaama. Jaaraama. Mi calminii Ibrahima Kane. Omo heɗima. Yewtere nde waɗi fayida. Ndeysaan. Min kettiima jime ɗe fof, min mbeltiima heen no feewi. No wiyre ngardiigu ni kam, gardiiɗo kam foti tan wonde ko nuunɗuɗo. Ngardiigu fof no wayi gila e joom galle tan haa yetti gardiiɗo leydi, haa yetti gardiiɗo no wiyri ni tan, ngardiigu fof. Mone kala waawi ko wattude hakkille mum, annda won rewɓe caggal mum. Sabu neɗɗo so ardii wonaa kañum tan fini tan ardini hoore mum, ko yimɓe ɓe ngardinta ɗum. Noon so yimɓe ngardiniima, aɗa waawi foti wattude hakkille ma e yimɓe he. Woto won a ardinaama tan njejjita yimɓe ɓe. Goonga. Kala ko njiiɗa e aduna ko luɓal, so ɓooyi koko tettete. Noon min mbeltiima no feewi, yo Allah sellin semmbina. Jaraama no feewi, Diop. Min mbeltiima e yo Allah nuurtu cellal ngal kadi no feewi. Amiin, amiin ya Allah. Jaraama. Machallah. Salminaama. Jaraama no feewi, ko bani men debbo Maymuna Bangali Diop, kanko woni hooreejo fedde ɓamtaare Goudiri FM. En njettii mo, haala ma waɗi fayida. Jogorde waɗde ɗo batu tan ñande 10 nduɗo lewru, so haaji e weleede Joomiraaɗo, firti ko aset paaɗo. Aset paaɗo o, ɗum noon miɗa anndi banndiraaɓe nani, eɗen mbiya ɓe tan yo ɓe ngare e keewal. Eyi, ko 78 185 65 78, kala jiɗɗo ɓeydude e yeewtere he, ko ɗoon tigi waawi rewde. Amadou, en calminii banndiraaɓe ɓe fof. En calminii banndiraaɓe ɓe fof, en njaafniima ɓe so tawii ko haalde goonga hannde ene jogii caɗeele no feewi, kono noon ko yettude banndiraaɓe, ko neɗɗo yiɗi waawi ɗum, so Allah, so tawii ɗiɗo sahaaji keedi, kala ko njagguɗen, ma en mbaaw arde ɗo en. A yettiima musidɗo. Musidɗo, bisimilla. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. No mbaɗɗon, Ceerno Amadou? O de ellee ko Daouda Ba. Alfenal Huseyni. Seydi Ba. Gorko mo Sewuji. On calminaama, on njettaama. To noddata ko adii fof. Hannde ko cuuɗi men Sewuji ɗo woni ko Hannde aɗa Sewuji. Jaraama. Wallahi, hannde ko en keɓirɗen kono weldi en nde wonno wayno ko enen njooɗi. Bisimilla, bisimilla. En calminii renndo ngo fof. En calminii Sewuji e kuuɓal. Worɓe fulɓe ɓe e rewɓe fulɓe ɓe, dariiɓe hatanteeɓe, dariiɓe golluɓe, dariiɓe kadi faayidinɓe gollooɓe ko yowdi e ɓunndu e Gudiri e leydi Senegaal. Yiɗɓe koye mumen haa mbaawi tabitinde yiɗde mumen. Sabu so neɗɗo yiɗi Siraaji Aali Ba walla so yiɗi Amadou Djiby Bari, ellee yiɗi ko hoore mum. Sabu on ngalaa ɗo hay batte, on njogaaki hay batte, so wonaa tan werlitaade e katantaagal e yiɗde leñol ngol e yiɗde kadi ɓunndunkooɓe nde mbaawa kadi ƴellitaade. Mbaawa yiyde hoore mum e nder kadi yonto mon. Mbaawen heɓde kadi fodde mon e nder kadi darnde mon. Mbaawen heɓde kadi ƴellitaare sahaa men e nder kadi sahaa mon. Renndo ngo fof tan foti tan ko finde subaka ene ñaagano on Allah balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Sabu on ngoppi galleeji mon, on ngoppi kadi cuuɗi mon, on ngoppi ɓesnguuji mon, yiɗde tan leñol ngol yo ƴellit. Leñol ngol noon yo anndu darnde mon nde ko darnde kadi katantaagal, wonaa ndaartude heen jawdi. Wonaa ndaartude heen innde. Sabu nde wonnoo El Hadj Tidiane Anne, gorko e Gamaaji e Gama Duule, kanko wiyatnoo ɓii pullo, so yuurnitiima ko bonirta ɗum caggal, alaa ko townirta ko wonani ɗum yeeso. O wii so ruŋiima tan jeynol makko ngol, yo anndu tan ko jeynol gollata ko caggal tan. Piinde nde to piindi ɗo ko ɗoon ko won ko gollata toon. Ɗum noon minen ne amin nganndi hannde darnde mon e yiɗde mon e fodde mon e nder ngol ɗo leñol, e nder Ɓunndu Kummba Bannaaɗo Bum Malick Sy, hannde min mbiyata on ko yo Allah yoɓ on moƴƴere, juutna balɗe, moƴƴina battane. Amiin. Ko ɗum ɗo tan renndo ngo kadi waawi kadi darnaade, wa fodde haalde ɗum e nder sahaa e mo ngonɗen hannde o. Sabu minen min ngalaa njoɓdi mon. So min njoginoo njoɓdi mon ko ɓuri, on njaaraama. Ma min ngeto waawde waɗde ɗum haa timma, keɓon fodde mon haa timma, ko weeɓaani heɓde e sahaa hannde ko. Sabu on mbaɗiraani yiyeede, on mbaɗiraani yeengo, mbaɗirɗon tan ko katantaagal. Sabu neɗɗo noon so wonii katante tan, yo leñol mum jaarnu ɗum, yo leñol mum hokku ɗum kadi fodde mum haa timma. Ɗum noon en calminii renndo ngo fof e mbaadi fof tigi. En ngoppaani heen hay gooto. Yiɗɓe Amadou Djiby Bari, ndenden ɓamten pulaagu nder leydi e caggal leydi fof, fof heɗotooɓe daande nde to oolel daande radio to, to haaƴi e nder leydi Ɓunndu. Haa kamɓe kadi wonan toon to dowlaaji dennduɗi Europe. Yo Allah juutnu balɗe, moƴƴina battane. Amiin. Yaawirde Seex Ahmad Tidiane, ya barke jinnaaɓe men ɓe ɗiɗo. Jarama. Jarama Seydi Ba. Oɗon mbeltana no feewi. Jarama Seydi Ba. Yo Allah yoɓ moƴƴere, on jarama no feewi, no feewi, no feewi. Jarama Seydi Ba, ko miñi men Daouda Ba, o noddaten ko Sewoji, e jettimo no feewi. En calmini Sewoji naaɓe kala, Sewoji ɗon ha Yuppe Paate, Yuppe Hammadi Sako Kunda, calminen Lasana Kunju ko musidɗo men ɗon ha Jam Weli, calminen mawni men Demba e Karfa, ɗon calminten Hamidou Kane, walla mbiyen Ɗogel, Ɗogel kam wona inde, eyyi. Ɗum noon en jettimo no feewi. Ko noon en calmini Amadou Dieng toon e Mbake naaɓe, sikki ala mo hiiɗi en, Youssouf Ly en calmini ɗum, Baba Yaso, Alpha Oumar Diallo en calmini ɓe no hannirta ni, Rougui Ba ko ɗo e Goudiri, hettiyankoɓe ñiiɓe en calmini ɓe kamɓe kala, ko wayno jinnaɓe men ɓe Samba Malal Ba en toon e Sinthiou Douɓe, kono kadi Adama Koumé toon e Woyndu Koli. Jinnaɗo men Siley Diop to Goudiri Wuno, kono kadi Hammadi Anne to Goudiri Wuno, kamɓe kala en calmini ɓe, en jetti ɓe, eɗen gandi ko hettiyankoɓe no hannirta ni haalirde nde. Eɗen gandi ko hettiyankoɓe haalirde nde, en jahat cuuɗi men Ayni Madi, calminen jinnaɗo men Farmata Fadio Hot, hayso tawi en mbayri nandemo, sikki ala ko neɗɗo keɗotoɗo en. O holliti en ñanden tan, o noddi hanki tan, walla hecci hanki tan, o noddi kam ngam tengtinde ha joni to wonno ko ɗon o woni. Sikki ala mo heɗo en jamma e ñalawma subaka e kikiɗe. Kanko jinnaɗo men Fatmata Fadio Hot, en calminimo, en calmini ɓesngu galle o fof. Calminen Abdourahmani Tall, omo wona heɗo en, Khadija Samba, Khadija Kadja Dia, ɓe kala eɓen keɗo en. En calmino jinnaɗo men Habi Bocara Ba, en jettimo no feewi. Dede men Cheikh Oumar Ba, omo wona heɗo en, mo ganduɗa ko kanko tigi kewnoɗen jokkodirde ko fati e ziyara Ceerno Alhaji Amadou Ɗaye. Ɗon calminten mawni men Boubacar, Dieynaba Boubacar, Hawa Djiby en, Oumaratu Sow en, kamɓe kala eɓe keɗo en, ko wayno kadi Goggo Fam Binta Bari en, Jeyni Ali Ka en, ɓe kala en calminiɓe. Dendagal ɓesngu galle Ceerno e Kuuɓal. Ko noon en paadi bandiraɓe 78 185 65 78, 78 185 65 78, kala jogui ko ɗo, joguiɗo kono e ɓeyda e yewtere nde, ene wawi nadde e 78 185 65 78. Ɗum noon en calmini yiɗɓe Amadou Djiby Bari, ndenten ɓamten pulago wonɓe toon e bo leydi Sénégal ha e ɗo e nder leydi ndi. Won garɗo Siraji. Bisimilla musidɗo, a yettima. Jam hiiri? Jam tan, jam hiiri. Ɗon celli? Jam tan ni, Rougui Ba. Eewi, Rougui Ba, jam woni toon? Jam tan ni, Seydi Ba. Min kam, ko mala, ala ɓandu feyde. Min kala ñande tan. Neɗɗo kam kala so wawi ardade. So moƴƴinani tan kam moƴƴata. Kala, so moƴƴinani moƴƴata. Woni ka joom galle, woni ka joom wuuro, kala ko mbawɗa ardade. Woni ka joom suudu. Sa moƴƴinani tan, so ɓooyi ɓe ƴettata koye maɓɓe kamɓe ne. Woni ka nawlirɗo. Eɓe saji. Eɓe saji ni on. A jarama no feewi, Seydi Ba. Hay joom suudu, o haalani joom suudu, kono woto ɓe cikku kamɓe ɓe gardotako. Mono fof, aɗa andi ɗo yimre gardiɗo. Ene famɗi mo natani hen. Yimɓe fof naati hen. E ɗum noon, il faut pamminaɓe ɗumen, kamɓe rewɓe kadi. Wona famminde rewɓe walla worɓe, ala ko ɗo, moni fof yo yiito hoore mum. Nawlirɓen hen. Moni fof mbiɗen, gasi, so wiyama moni fof kay wona haala nawlirɓe. Eyyi, won gonɗo e ɓoggol, a yettima, ƴettu Mamadou. Bisimilla. Aɗa selli? Ɗum ko? Jam tan. Ko hole musidɗo tedduɗo? Eyi, mbiɗo mon Aliou Bane, gorko mo Wuro Daouda. Aliou Bane, gorko mo Wuro Daouda. An hande dande en tekki de? Eyi, joni hande mbiɗo maɓɓaɓe. Ken maɓɓaɓe wadde. Jam tan. A nani toɓɓere nde, Aliou Bane? Eyi, toɓɓere nde ko. Bisimilla ma, holko ɓeyta hen? Gardiɗo holno foti waade? Gardiɗo eɓe finare tan. Finare no wakkilare. Ɗo tan sanne o tan mi juurima. A jarama no feewi, Seydi Bane. On beltanama. Jarama Bane. Ko Aliou Bane. Noddaten ko ɗon to Wuro Daouda. En calmini Wuro Daouda naaɓe. E ɓe kala ɗon ha Sinthiou Makka Lele kon, calminen musidɗo men Abou Diallel ene tawe ɗon, calmini Samba Niawru. E dendagal Lele kon naaɓe e kubar ɗon ha Ɓoggal. Ko noon en jetti hettotoɓe tan, ha joni en paadi bandiraɓe 78 185 65 78. Siraji mbiɗen ne famɗi mo ardaki. Ne famɗi neɗɗo mo ganduɗa ala ko gardiɗa. Famɗi. Neɗɗo tan mo ganduɗa ala ko ardi, te kala gardiɗo naati e yimre nde. Kala gardiɗo naati e yimre nde, wonno jettiɗo, ƴettumo Amadou. Bisimilla, musidɗo tedduɗo. Mawɗo machallah, ko min arti. Ko Aliou Bane. Ala ko Idi Babou arti. Idi Babou Mané arti. Ko min arti wallahi. Bisimilla. E gardiɗo. Neɗɗo so yeehi ha suɓama, ardinama. Ñaaga ko yo moƴƴin ngardiigu. Cuma ka joom galle. Cuma ka juul jama. Cuma ko gardiigu tan wiya. Gardiigu. Kala gardiiɗo yo moƴƴin. So ko laamɗo muɗum, so ko waawi wonde fof. Sabu so moƴƴini, kañum huutorto, yimɓe njokka e muɗum. So bonni, yimɓe njalta mum haa laaɓi. Ɗum noon, neɗɗo so ardinaama tan, yo anndu ko gardinaaɗo. Kadi ɓe ngardinde mo kadi, yo waɗ hakkille, ko ɗum woni goonga o. So a yimɓe cuɓi ma, mbaɗi ma yeeso, ko waɗde ma jikke. Aan a fotaani bonnude jikke o. On njaaraama. Jaaraama no feewi. Jaaraama no feewi. Ko Idi Babou Mané, o naati laawol ɗimmol. En njettii mo no feewi, so Allah haala makko ka waɗi faayiida. Haa jooni eɗen padi banndiraaɓe tan, kala jiɗɗo jeyeede e yeewtere noddaten ko 78 185 65 78. En calminii musidɗo men Amadou Lel Nguet, o tawetee ko toon to Ɓunndu Ɓoggel. Calminen kadi jinnaaɗo men Aissata Fadio, kamɓe kala ko ɓe hettotooɓe en ɗoon haa Seeno Jaral, Baabaaɓe, Demanayi. Min calminiima, min mbayrii nande mo noon no feewi, no feewi. En calminii Samba Kolonaaɓe, denndaangal kadi hettotooɓe haalirde nde, to ɓe mbaawi wonde, kamɓe kala en mbii ɓe jam hiire maɓɓe. Ɗum noon, Ibrahima Kane, so tawii alaa garɗo, aɗa waawi hennude en gaacol ko adii hettiyankooɓe ena njetto. Ɗum noon, miɗa anndi karallo woni koye feewnitaade. So tawii Galle Sam, galle wona galle huɗo e baaji o. En kalde Abou Ifra Sow, on wiyete Jinde, Jinde Bono. Albarka mbaɗaama jawdi geera, 10 000 aji mawɗi. Omo jewni Oumou Harouna Sow. En njiiɗon Samba Lah, Amadou Djibi Lah. Njawtuɗen Namarel, wuro Mamadou Baya. Won gonɗo e ɓoggol, a yettiima, musidɗo. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Holi o musidɗo? Youssouf Ly. Jaaraama seydi Ly, aan noon miɗa anndi wonaa aɗa selluno kam, min mbayri nande ma. Wallahi ngol selli. Ɗum noon Allah yettaama. Bisimilla e toɓɓere. Eyi, min nani toɓɓere nde. Wayno ni goɗɗo mbiyata ko hooreejo radio Jibril naati heen. Kanko ne kay, basiiɗo mum ko gardiiɗo. Gardiiɗo Goudiri FM. Eyi, ko gardiiɗo Goudiri FM. Hay gardiiɗo Dingiral Pulaagu naati heen. Ene yaaji, yeewtere nde ene metti faamde, kono nde yaaji. Gardiiɗo kadi fedde yiɗɓe Amadou Diouf woni nen ɗo. Ɗum nene, ɗum Ceerno noon, Idi. Ceerno Idriss Bari en keɗiima. En calminii kala keɗiiɗo radio o. Tigi. Eɗen mbiya banndiraaɓe ko mbiɗa ko, neɗɗo kala won ko ardi. Nde tawnoo weemnata golle ɗe tan. Ko ngadduɗaa ko, a hokkat yimɓe ɓe, mbiyaa ɓe ko kamɓe njeyi. Ƴettinaa ɓe heen yeeso. Tawi won ko njiɗɗaa fewjude heen, noddaa ɓe, mbiyaa ɓe no poɗɗen waɗde. So tawi ɓe ngayni, njaara min koko sago ko ni. Ɓe ngarta e feere nde ngadduɗaa ɓe. Sabu neɗɗo ene yiɗi hoore mum, ene yiɗi teddineede. So teddinaama tan, ene heewi ko ruttata teddungal ngal goɗɗo o. Kono noon so neɗɗo ardiima tan, so duurniima o wi ko kanko waɗi ɗo, kanko waɗi kala ko woni ɗo, kanko kadi wonata ɗo, ɗum kadi wonata. Nde tawnoo gonɗo, goɗɗo bonnuɗo, kala ko woodi o, ndeysaan, so a wii tan ko aan tan woodi, ko ruttinte. Ɓanndin ma ana woodani. Sa baɗaaɗo ɗon. Ngonna ko woni ɗon ko. Sa salima wonnude ko woni ɗon ko, aan natta woodde ɗon. Ndeysaan. Ɗum noon, il faut neɗɗo watta heen hakkille. Ndeysaan, jaaraama. Jaaraama no feewi, Youssouf Ly. Mi sikki Amadou nani ko haali. Haala ka fof, presque haala ka ko haali ka ko haala mawka no feewi. Te kadi haala nanniika. Haala kadi ka ngannduɗaa moni kala ene foti waɗde ɗum e ɓernde mum, waɗa ɗum e hakkille muɗum. A yettaama no feewi. En calminii musidɗo Dia Dia o. Eyi, ene waawi taw ko koɗo Fuuta jooni. Oumar Dia, alaa on hootaani Fuuta ko poolaaɗo. Non, ko koɗo Fuuta, aɗa anndi. Oumar Dia, gorko mo Gurel Oumar, min calminii mo jooni kam. Jooni nanti ko. A jooni Gurel Oumar hannde mi waajal noon. Kono ko mi natti wonde gorko mo Galayaaɓe, natti wonde gorko mo Kaskas. Alaa, gorko mo Gurel Oumar, min calminii mo. Oumar Dia. To hono hoɗi jooni walla ko? Accir noon. Non, min nganndirnoo-mi ko Galoyaaɓe. Eey. Kadi Youssouf Ly ko musidɗo makko, ɓe ceertataa. Ne yaaɗen toon de, enen makko ñalɗi. Ɗum kam ittaani musidaagal ngal. Ɗum kam ittataa ɗum. Haa jooni o faati Gurel Umar. Eeyi, ɗum noon en calminii Gurel Umar naaɓe. Eɗen nganndi koreeji men nen toon, banndiraaɓe men nen toon, ko wayno Samba Moussa en. Samba Moussa en, en njettii ɓe no feewi. So Allah, banndiraaɓe ɓadiiɓe. Calminat joom wuro, Amadou Oumar Ly, kono kadi Assata Sambou ko tergal e fedde ɓamtaare Goudiri FM. En mbayri yiide piye makko noon. No piye makko ene gasa ngol ɗo laawol. Ngol ɗo arat. Ɗum noon, en mbiyat mo tan waɗde batu men ko ñande 10 ndu ɗo lewru ndu. Woni aset garooɗo o tan. Woto mo luuta, woto mo luuta batu o, sabu miɗa anndi ma batu o Batu ngu noon ngol ma heew yimɓe. Kono woto yejjid Yero Bocar Diallo de. Yero Bocar Diallo, joom enveloppe tekkuɗo. Joom enveloppe Yero Bocar kañum alay sago o ara, sabu omo Alaa, on kay woto ar. Non, omo jogii, on en jaafiima ɗum. Ko maran momi. E kanko Yero Bocar o arat, Alsan Thiaba kadi arat. Alsan Thiaba en calminii ɗum. Joom wuro maɓɓe ono wiyetee. Holon? On arat, aɗa anndi, on kadi miɗa anndi ko addata mo. An ngonɗaa koye toon, ko esam noon, kono noon miɗa anndi ko addata mo. Eeyi, ngol ɗo kam arat. Piye ma kadi won, piye ma, kanko dal yo ar tan, hay so o fiyaani. Eeyi, kanko joom wuro o. Eeyi, ko esam noon, miɗa anndi, en calminii mo no feewi, en calminii Ɓoggal naaɓe Idi Sileymani, ɗon calminten Kumba, e Kumba Diallo, kam mbiyata Ko noon waɗde ko jinnaaɗo men enen Ousmane Bocar Diallo, en calminii ɗum no feewi. En calminii mo, en calminat Denndude naaɓe. Eɗen nganndi Denndude naaɓe so tawii fedde ɓamtaare Goudiri FM haalaama tan, en mbaawaa waasde haalde ɓe, tawde ko Allah, ko ɓe sagataaɓe, jinnaaɓe men rewɓe en toon, Ousmane Mboy en, Koɗel Bayo Diallo en, Bayo en, ko wayno mo ngannduɗaa Takko Jeewal en, kaw men Bayo Diallo. Kaw Bayo, aɗa heewno wiyde a nanaani batu o, e ngol ɗo noon aan kam ka, so Ousmane ne arda ko affaire ji ɗi. Heɗi? O wiima heɗi. Non, omo heɗo, omo heɗo. Aɗa anndi omo reenna ngesa. E oɗo sahaa, e ñalawma omo yaha ngesa to fodde laabi tati, nayi. Eeyi, ngesa ba noon, so o wii, so a wii yo mi haal, mi haala ngesa ba. Maate ngesa kam soñetaake? No, baaɗo ngesa kañum, baaɗo ngesa kam ba soñaaka. Eeyi, ngesa ba ko ngesa ñebbe, kadi ba woni ko sera, anndi jooni kanko funtirta yimɓe, o wiyata ko omo yaha nayi, omo yaha mbalka to. Mbalka ka ko ɗoon woni. Kono mbalka so nayi ɗi njehii, min njiymi ko ɗoon ñallata. Eeyi, nde wonnoo haako ko ene weyɗi dal, eeyi, haako ko haako ñebbe. Kono noon en calminii ɓe no feewi, en calminii kaw men Manngal Mbo. Eɗen ciftina ɓe tan e ngol ɗo laawol, so tawii Ousmane Mbo ne ara yo wayno ɓe, Ousmane Mbo so ne ara yo wayno ɓe, kadi yo ɓe mbaɗ heen juuɗe maɓɓe no feewi, yo ɓe mbaɗ heen juuɗe maɓɓe no feewi. So Allah nde ndewnoɗen ɗoon, eɗen e lappol fedde ɓamtaare Goudiri FM, mbaɗa sikki seeɗa nduttoɗen, mataw en kersu tan. En kersu ɓennuɗen, kono noon haajuuji ɗi fof kumtanooma ɗoon e Denndude Dokka, waɗde en calminii ɓe, en njettii ɓe no haanirta. Kono ko wonaa ɗum ko siraaji, sagataaɓe nannganorɓe en jamma e ñalawma subaka e kikiiɗe ɓe ngannduɗaa hay sinno woni nii ɓe njiɗaa haale kam mo waɗani en, ene gasa hay so yiɗaa haale, so reenaaki ma haale. Woni ko wayno jinnaaɗo men Ceerno Harouna Balla Daya Ly, mo ngannduɗaa joom Super Merveille, kono kadi Sammbaaji tati ɗi, en calminii ɓe kamɓe kala. Ceerno men Samba Ndiol Gadji ko nana ɗo e fooftere mum, Samba Ceeɗoowo Kan e Samba Abou Thiam, ɓe kala ɓe keɗo en e tigi rigi ballal yiɗɓe Amadou Djibary, en calminii ɓe. En njejjittaa ɓe, en njejjittaa ɓe sabu golle baɗɗe fayida ɗe ɓe mbaɗani en. Ko wayno jinnaaɗo men, musidɗo men Amadou Sega Guetto ne Sinthiou Mamadou Boubou taweteeɗo e leydi France, omo heɗo en e ballal yiɗɓe Amadou Djibary, kono kadi Diallo Amadou Sega Mody, joom damal ganndal battidiɗo ɗo tan, en calminii ɓe. E siraaji, en calminii banndiraaɓe renndo ngo fof nde ngannduɗaa ɓee ɗoo ko yimɓe yiɗɓe en, nannganorɓe en, kono kadi wallooɓe en e kala ko coppuɗen tigi rigi, ɓe mbaawi rondaade ɗum haa saaɗa. So wonaano kamɓe ene gasa hannde o, en mbaawataano waɗde ko mbaɗten ko. Kono kadi wonɓe toon e Geelooɗe Amadou Siré, ko wayno Harouna Amadou Siré e jinnaaɗo men Issa Amadou Siré, en calminii ɓe. Eɗen nganndi hannde o, so tawii Daande Siraaji Ali Ba yettoyiima Piindi Radio walla nokkuuji goɗɗi goɗɗuɗi ɓurɗi woɗɗude e hidaade, tawa kadi ene yuɓɓina regini rewi laawol, ko ballal Allah e ballal maɓɓe. Masiŋaaji ɗiɗi e galle gooto, weeɓaani. Masiŋ fof ene jara 50 000. Oɗo ari, fuɗɗiima hiɗɗude, goɗɗo addi goɗɗo. Ko baamen Issa Amadou Siré adi o addude machine, fuɗɗi hiɗɗude, Harouna Amadou Siré addi machine. Ɗum noon, en njettii ɓe kadi njettoor, so tawii ko haalde goonga, ɓe mbaɗani noon ko koye maɓɓe, kono kadi ɓe mbaɗani ko leñol ngol. Ɓe mbaɗani ko koye maɓɓe. So tawii a haalii ɓee ɗoo sagataaɓe, mbiɗa softa Amadou. Nde tawnoo neɗɗo so waɗi ko moƴƴi, yo haale. Yo haale. Mo waɗi ko moƴƴi haalete. Yo haale. Ɓee ɗoo ko kamɓe mbii yo haale. Sabu ɓe mbaɗani ko koye maɓɓe, ɓe mbaɗani ko renndo. Ko kamɓe nganndi nafoore communication. Sabu so a yii hannde communication o yaaji, neɗɗo ne jooɗo galle mum heɗo ko kewi jooni jooni e nder département he, ko kamɓe, ko Allah e maɓɓe. Ko Allah e mo ngannduɗaa tawi ko Harouna Ama Siré walla Issa Ama Siré, en njettii ɓe no feewi, jinnaaɗo men. Kadi Amadou Moussa, an nelino en ko banndiiɓe ene ponno tawtoreede batu ɓennuɗo, bannooɗo gelooɗe. Ko jaayndiyanke mo ngannduɗaa gollotooɗo to Piindi TV walla mbiyen Piindi Radio, o mo fonno tawtoreede. O wi o salmini Baaba Samba Amadou, Baaba Demba Amadou, Amadou Siré en, kamɓe kala o salminii ɓe, o salminii ɓe no feewi. Ene gasa wonde yewtere aroore ma en njaɓɓo mo, o waawa salmondirde e denndaangal banndiraaɓe, aan ɓe to mbaawi wonde ɗo e nder Ɓunndu Kumba Banna. Ɓee ɗo sagataaɓe ɓe ngannduɗaa ko wayno Samba Ndiol Gajigo, Samba Ceeɗoowo Kan, Samba Abou Thiam. Samba Abou Thiam, ɓee ɗo, so a yii tan en ngimmiima ɗo e nder mintaaji seeɗa, 100 e kilooji, 100 kilo 6 en njehii, en njehii toon to Caali to wiyetee Sinthiou Salif. Ko Allah e maɓɓe, en njettii ɓe no feewi, no feewi. Ko wonaa ɗum ko, ko yettude o mo ngannduɗaa kadi jinnaaɗo men, Ceerno Harouna Balla Daya Ly. Mo ngannduɗaa on wiyaani miin de, mi waawaa waɗande ɓee ɗo sukaaɓe. Holko foti ni mini? Won gonɗo e ɓoggol e ma taw. Allo. Allo, bisimilla musidɗo, a yettiima. Ma njaafoɗaa noon a ɓooyi heen. Jam hiiri. Jam tan, jam hiiri. Mbaɗa liggey. Jam tan. Holi o musidɗo? Alsan Dia Babaɓe. Alsan Dia Babaɓe. Bisimilla Alsan Dia. Keɓa walla? O wonaa Keɓa, ko Siraaji Ali Ba wondude e Amadou Djiby Bari. Bisimilla ma. Ah, Siraaji Ali Ba, jam hiiri mon. Jam tan, jam hiiri. Mbaɗon liggey. Jam tan ni Dia. On calminaama. Min calmitiima, Seydi Dia. On njuuraama, on neldaama ɗo, on ñaagaama duwaaw. Wallahi minen ne ko noon. Nden Diallo yo woni. A nani toɓɓere nde, Dia? Alaa, alaa, mi nanaani, mi nanaani. Ko mi jaltuɗo seeɗa ko mi heɗaaki radio. Ah, ka jaltuɗo seeɗa. Toɓɓere nden, toɓɓere men e jamma hannde o mbiɗen, holko woni gardiiɗo? Ha? Holno gardiiɗo foti waade? Gardiiɗo, holno foti waade? Mbiɗa sikki o heɗaaki radio, o heɗaaki radio, en njettii mo no feewi, en njaafniima mo. Kanko toon ne jirwini. Eyi, toon miɗa anndi DJ Kane so gayni jooni tan ne waawi yaha toon, sabu toon ka Bouba Kane nanmi toon nande El Hadj Baba Maal de. En calminii Babaɓe naaɓe kala, ɗoon calminten miñi men Demba Nayi ɓe kala, en njettii ɓe no feewi, no feewi Amadou. Eyi, ɗum noon miɗa anndi aan kam, aan gila njaaɗa to haa jooni aɗa ɗojja. Ɗum noon ko yettude oɗo mo ngannduɗaa Alassane Dia. Toon e Babaɓe, njetti denndaangal hettiyankooɓe. Ko 78 185 65 78, 78 185 65 78. Ma taw won moy sod nana ara e laawol ngol, ƴettu mo. E bisimilla musidɗo, a yettiima. Allo, jam hiiri? Jam tan, jam hiiri. On kiiri e jam? Jam tan ni kume. Yaari kala Bari e Baay. Jam hiiri toon. Mawɗum kay. Ah, bisimilla Seydi Kume. Eyi, min keɗii on toɓɓere mon nde de. Jaaraama de. Toɓɓere nde waɗi faayiida. Jaaraama. Anndi neɗɗo kam so wiyaama gardiiɗo. Gardiiɗo noon wayi kono ko leƴƴi ɗiɗi waɗi. Ene woodi gardiiɗo oɗo ko Allah ardi ɗum. Wayno gardiiɗo galle en. Wayno gardiiɗo jamaa en. Ko wayno gardiiɗo tan ko heede ɗen geɗe. Ene woodi noon kadi ardiiɓe kadi, ɓee ɗo ardiiɓe kadi ko enen ngardini ɗum. Kamɓe fof noon ko yo ɓe ngartoro tan nuunɗal. Eyi, so a ardoriima nuunɗal tan, so wayi yimɓe kaaɓataama. Mo Allah ardini noon fof noon ɓuri hulɓinaade. Mo Allah ardini kam ko wayno gardiiɗo galle. Ɗum kam, so a nuunɗaani tan, ɓe mbaawi ittude mo ɗoon, kono no e sartuuji junngo ma, walla daña heen, wooda heen fuɗiiɓe ma, waawi yaltude junngo ma, kono huutoto mo. Eyi, mo yimɓe ngardini o noon, on kam waɗi tan ko limi. On kam, so a nuunɗaani tan, so won toon yetto tan kadi, kamɓe ndennooɓe cuuɗma haa dow, kadi ɓe corto koyɗe ma njara. Fof noon wallitoro tan ko nuunɗal ngal. Eyi, kala heen gardinoo noon, yo Allah hokku ɗum tan nuunɗude, Allah hokka ɗum kadi heɓɓe caggal mum ɓe kadi, ɓeen kadi ngona yimɓe moƴƴuɓe kadi nuunɗuɓe. Amin. Wonaa mi artiniima hannde tan, a waɗaani ko boni, a waɗaani hay batte kadi, mi sorto koyɗe ma. Eyi, yimɓe ɓe noon kadi ene metti ardaade. Feewi tan ko mo ardaaki. Eyi, yimɓe ɓe paama feewi tan ko mo ardaaki. Kala gardiiɗo, so huñaama tan, Allah yiidete e muɗum. No yo Allah hokku en waalde e jam, on jaaraama. On jaaraama no feewi, ko jinnaaɗo men Adama Kume, o haali ɗo. Haala makko ne faamni haa ɓurti. Haala makko ne faamni noon. Ko naati ɗo ko hojomaaji ɗi raɓɓiɗde, o waɗi ɗo wejo ngo ngannduɗaa wonaa moni kala faamata ɗum. Ko adii fof o fecci ngardiigu ngu. Kono kadi e ardiiɓe ɓe e ardaaɓe ɓe, moni fof hokki ɗum geɗal mum. Mon fof ene gasa won ko ella woni e mum. Won ko ella won kay, surtout ma noon, mo Allah ardino noon, mo Allah ardino, so Allah anndi joom galle ko Allah ardinta ɗum. Ɗon kadi, so Allah wonno mbaata tan, hay so tawi yimɓe ngittanima kam, eɓe mbaawi hutaade. Ko mbimi e yimre ko, ma meeɗ saha hay huunde ardotaako. Ɗum, Allah kay ene waawi waasde ittudema, kono kay, omo waawi waasde, yimɓe ɓe ne mbaawi ronkude ittudema, kono kam Allah gardino mo ne waawi ittudema. On waawi ittudema, ko hade yettaade toon kay. Ma Allah ittu kay hankadi mo kay natti aaleede. Ko hade Allah ittudema, ko ɗoon woni haala ka. Eyyi, ɗum noon, miɗa anndi hettiyankooɓe Goudiri FM 95.1, kettoto ɗon ko yewtere mon Dingiral Pulaagu, tawi ko musidɓe mon Siraaji Ali Bani wonde Amadou Djiby Barry to karallaagal to ko Ibrahima Kane, ɓurɗo anndireede cukalel laaɓa juuɗe ñaamdata ko e mawɓe. Ɗum noon, so tawi alaa garɗo, aɗa waawi hennude en. Miɗa anndi hojomaaji ɗi koko ngasi, koko ngasi, eyyi. Ɗum noon, hay so ko nan ɗon. Hojomaaji ɗi mataw koko ngasi, jooni kam ko artude heen tan, mataw etaade tonngude, etaade jaarde kadi ɓeen ɓe ngannduɗaa ɓe naati e yeewtere nde, ko wayno Idi Babou Mané, laabi ɗiɗi en njettii mo no feewi, Maymouna Bangali Diop, hooreejo fedde ɓamtaare Goudiri FM, en njettii mo no feewi no feewi. En ciftinat banndiraaɓe ɓe battu fedde ɓamtaare Goudiri FM, ko oɗo aset paaɗo, so haajii wele Joomiraaɗo, ɗum noon banndiraaɓe kala ene ñaagaa nde tawtortee ɗum no haanirta ni. Daouda Ba, gorko mo Sewuji Rugi Ba, ko ɗo e Goudiri, Aliou Ban toon e wuro Daouda. Youssouf Ly, en njettii mo no feewi, mbayri no nanndem, kono kadi hannde en njettii mo no feewi, feewi, feewi. Mbaɗa anndi waaji o acciti portable o no haanirta ni, sabu jooni kanko o resndat portable o. Woni hol on? Youssouf Ly. Jooni omo resnda portable makko. Omo heɗi ma. Jooni omo resnda, a noddan mo tan goɗɗo ƴetta. No wayi fof en calminii mo, en njettii mo no haanirta ni. Alassane Dia to Babaɓe, Adama Koume toon e Woyndu Koli, ko ɓe dañi won gonɗo e ɓoggol, nandi kanko woni battindiiɗo. Bisimilla, musidɗo. Aɗa wi jam hiiri? Jam tan, jam hiiri. E jam hiiri toon, mbaɗon golle? Mawɗum ni, ɗum ko? O de ko Aliou, wiyete Aliou Diouf. Aliou Diouf gooto. Aliou Diouf gooto. Aliou Diouf, maître maçon. Siraaji Aliou, ça va bien? Ça va, jam tan. An kam, miɗa anndi jooni kam laaɓi, hankadi nam a soodaama. Bisimilla, Aliou Diouf. No Amadou Djiby waɗi? Wallahi, Amadou ne heɗi ma. Eyi, omo selli kay. Omo selli, omo e jam. To noddataa min, Aliou Diouf? E nder Goudiri ɗo. E nder Goudiri ɗo. Bisimilla, Aliou Diouf, a nani naamndal ngal? Wallahi, mi nani kay. Holko mbiɗa e gardiiɗo, holno foti waɗde? Ay, maçon ɓe de, so on gardiima ɗo poti nunɗude, ah. Ardaade men e weeɓaande. Eyi, onon maçon ɓe taw. Holno foti ardoraade waɗde? Nunɗe de. Ah, mbeɗa mi anndi moom, neɗɗo moom, so tawi jooni a felti ardaade moom. Ah, yo Allah waɗ tan, yo Allah loowe ma moƴƴere tan. E laabi reedu, e yaajde fitaandu quoi. Woni almaami muɗum, woni joom galle, woni président, kala ko waawi wonde aduna. Si Allah loowimaama muñal tan, an kadi a waawi ardaade. Goonga. Si Allah o okkumaama encore, kaadimo encore, a waawi ardaade. Goonga. Mais si tawi jooni alaa muñal, alaa ndimaagu, a waawataa ardaade de. Goonga. Ah, min noon mbaɗa kay ko pulaar tan woni feewa noon, ko ɗum de ko njiɗmi haalde fof mi waawa ɗum haalde. Ndeysaan, pulaar ma ne feewi, ene laaɓi cer. Ah, vraiment, miɗo salmina fof. Salmin, eyyi, fof kay alaa heen, miɗa anndi, eyyi, walla fof dal faami, ɗoon ɓokki gila en ngaari. Miɗo salmina ɓunonkooɓe. Sabu ɓunndu moom vraiment, alhamdulillahi rabbil alamin. Sabu so a yii ɓunndu no heewi hoɓɓe tan, hankadi Allah waɗi ɗo ma moƴƴere quoi nder leydi ɓunndu. Ndeysaan, jaaraama de. Eyyi, yalla ɓaydu, yalla uddit haa heewa tep. Amin, yo Allah, amin. Barke ya Cheikh Tidiane. Amin, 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 Diouf. On jaaraama, Allah jaaraama, yalla yoɓ moƴƴere. Jaaraama no feewi, Diouf. Ah, jaaraama. Jaaraama, weltanaama no feewi, jaaraama. Jaaraama, jaaraama. Ko musidɗo men, ko gollodiiɗo men kadi, ko maçon, ko Aliou Diouf, ko musidɗo no feewi kadi. Ko neɗɗo mo ngannduɗen, en ngollidi e makko kadi nokkuuji keewɗi, so Allah, en njaadi e makko nokkuuji keewɗi, ko cukalel laaɓngel reedu, en njettii mo no feewi, en mbeltaniima mo, so Allah. Minen anndi gasi haa laaɓi, jooni heddi tan ko tonngude. Gasi haa laaɓi, waɗde mbaɗa anndi en njaari banndiraaɓe, en njettii ɓe kadi njettoor, en njaafniima ɓe noon so tawii ko haalde goonga. Nde tawnoo so tawii aɗa haala caɗeele renndo, ma fergito kala sahaa e jikku neɗɗo. Ene gasa noon, won cikkoowo hannde ko kañum wiyetee, taw wonaa kañum tan wiyetee, ko jikku o mbiɗen. En mbiyaani neɗɗo dariiɗo tan ene waɗi gite e koyɗe e juuɗe. Mbiɗen ko jikku baaɗo ni o. Wadde kadi addanaani en kadi haalde ɗin ɗon jikkuuji, so wonaa so tawii ɗi peewaani, yo ɗi mbayle. Yo ɗi mbayle, yo ɗi ɓucce. Nde tawnoo hannde o, tawde toɓɓere nde koko faati e gardiiɗo. Gardiiɗo, enen kam e yiyannde men, hay si wonii firo gardiiɗo ko ene waawi wonde taw ko gardiiɗo jiyotooɗo, yimɓe ene yeeso, yimɓe ene caggal, aɗa yeeso. Ɗum woni ardaade. Walla won ko woni caggal, aan aɗa yeeso, ɗum woni ardaade. No wayi fof. Kono noon, minen, enen so sago men hannde gardiiɗo o wonata gardiiɗo, o wonata ko gonɗo hakkunde. E mbaadi gardugol fof. Woni holɗum? O woto huutoro tan ganndal makko. Woto huutoro tan feere makko. Woto huutoro tan miijo makko. E kala sahaa. Yo artirat naamne e ɓe o ardii ɓe. Sabu neɗɗo anndi koko yiɗi ko, kono o heen sahaaji anndaa ko ɓe njiɗi ko. Aɗa waawi anndude ko njiɗɗaa, kono ko min njiɗi weeɓaani. Te aan ka gooto, minen ko min heewɓe, miijo ɗoon tan. Ko boni fof, hay so ko tato ngardiɗaa, walla ko ɗiɗo, ko kamɓe ɗiɗo ɓuri gooto heewde. Hay so ko boni fof. Wadde e kala sahaa aɗa foti artirde e maɓɓe ɗee ɗoo naamne. Ko wayno, hol ko mbaɗeten? Aɗa foti naamnitaade ɓe ɗum. Aɗa foti naamnaade ɓe holno mbaɗirten e holnde mbaɗeten. Ene gasa e kala gardiiɗo baɗiroowo ni, e kala ko dañi, kala ko dañni ɓeen ɓe o ardi, walla kala ko ɓe ndañaani e makko, ɓe cuusat mo, te kadi ɓe pelataa mo won e pelooje. Sabu ene moƴƴi gardiiɗo kadi o rennda e yimɓe ngoƴaaji mumen. Ene gasa, jinnaaɗo men Adama Kumi haali jooni jooni, o wi yimɓe ne metti ardaade. Sabu saabi ɓe metti ardaade ko caɗeele ɗe ne keewi, hay gardiiɗo gooto waawaa safrude ɗe fof. Kono noon, e kala sahaa rennde maɓɓe caɗeele ɗe. Wonaa aan hoore ma aɗa jogii caɗeele, a waawaa safrande wonɓe. Ngati kala gardiiɗo ɗo hannde, maa to gardiiɗo dowrowo leydi ndi ko hooreejo leydi ndi, omo, kanko ɓuri en heewde caɗeele. Firti ko o waawaa safrande en caɗeele men. Kono wonno o waadata e men, en paamanan mo ɗum. En paamanan mo wonde o de ene yiɗi wallude en, kono waawaa. Wadde gardiiɗo e kala sahaa, so tawii ɓe ngardiɗaa ɓe ko won, so ɓe mbeltiima welto, so ɓe cuniima suno, wonde maɓɓe, yahde maɓɓe, nande maɓɓe. Kono wonaa ardineede no yimɓe men ɓe mbaɗata ni, ngardinɗaa tan ngegga, taƴa, kuppa numéro ma, kuppa jokkondire ma, paggoɗaa sehilaaɓe woɗɓe, haa cokloɗaa kadi arditineede gonngol kadi ngarta, ngona e sañde askooji, aɗa wiya ɗo mamam hoɗatno, miin e kaari njiidi taw ɗum fof a yejjitiino ɗum. A yejjitiino ɗum, a kuppiino téléphone ma, sa noddanooma a ƴettataa. Ɗum a waɗiino ɗum. Kono jooni hankadi a soklitii min kadi a arti. Enen ne noon, on bannge eɗen poti finde, eɗen poti faamde, eɗen poti wowtude. Ma en keew ardiiɓe kam. Kono e kala hitaande kesɗitinen. E kala nde suɓngooji mbaɗi kesɗitinen, en tampi. En tampi. Ɗum woni hello hakkille. En hello e hakkille ko goɗɗo yoftotaako. Haala jum hakkille ne yettotaako. Ɗum noon wadde ko yawnaade banndiraaɓe ɓe fof, yewtere nde gasi haa laaɓi, en ndokkat ɓe adii janngo, so a jaɓii leɗɗe Joomiraaɗo. Ene gasa en ngartat e taariika leydi Senegaal, sabu tigi rigi mawninde jeytaare ngenndi Senegaal. Ɗum noon ko Amadou Djiby Barry. Wadde Allah hokku en finde jam e muraade jam tan. Ɗum noon, Seydi Barry, Amadou Djiby Barry, ɓurɗo anndireede Molel Ngenndi, so Allah jimi ɗe mbaɗi faayiida, ko no mbiɗa ni ko noon. En njaafniima banndiraaɓe ɓe, kono kadi en njetti musidɓe men naatɓe ɓe, kamɓe kala ɓe njettaama no feewi, no feewi. E sikka alaa, hay huunde alaa ko waawi ɓeydeede e ko kaalɗaa ɗo jooni ko, ko mbattindiɗaa haalde ko. Ɗum noon ko wiyde yimɓe ɓe tan, moni kala yo eto tinnaade bannge mo heedi o, kala to neɗɗo ardi, e bannge mo keedɗaa o tinno, tinno, tinno no feewi, ko Allah wallata, yo Allah wallu. Ɗum noon ko ɗo min kaaddata e mooɗon haa sahaa goɗɗo, so haaji e weleede Allah, yo Allah hokku en waalde jam. Haalde Pulaar o hersata, yimɓe ngal kadi o woppata. Ngenndiyanke ngarɗo.